Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, hande kadi eɗen janga, en jangino windanɓe nunde wasakhun za'azun, hande waha hafa ko hafa hafa zun jangoto hande hafa zun. Hafa zun e kadagun da dadda dari dadda gun gasi limore gasi hande on timmini limore nde ɗo yenni mbaɗen boɗiwol yoɗa seeɗa hay ɗo janguɗa ha tongu fa toɓɓuɗo ayi zakoyngal ɗo woni ɗaddagun ɗaddagun nen ɗaddagun ɗo keɓɗa ha tongu o woni jeetati nani faa o capanɗe jeetati nani raa o koyngal o temedde jeetati. Jooni noon saɗa winda ɗum ko adoraga ha fa hafa zun limore nde ummoroga temedde mbiya jeetati woni zakoyngal ngal faa o capanɗe jeetati haa woni jeetati ndeke noon a faami ko ɗo woni haa o ko ɗo woni faa o ayi ko ɗo woni zakoyngal ngal hankadi a andi tati keɓɗa hande wadde ko ɗo woni jeetati ɗo woni capanɗe jeetati ɗo faa ɗo ɗo woni temedde jeetati ɗo zakoyngal ɗo ari ardi ɗum ɗo jangata mbawa ɗum. Joni noon ngara cernda ɗum ɗo ha wela andude lawol gotol waɗani zao temedde jeetati faa o capanɗe jeetati haa o jeetati ari ardi ngarna ɗaddagun ɗa o ko jeenayi nani mbaareedu ko jeenayi nani ghaynu o ko jeenayi ayde oɗo noon innira temedde jeenayi woni ghaynu o baaridu o innira capanɗe wiya jeenayi oɗo woni jeenayi ɗi. Joni noon ɗa koyngal ma nani ko jeenayi baaridu ma nani ko capanɗe jeenayi nani ghaynu ma nani ko temedde jeenayi. Joni noon ngara mbaɗaɗo jeenayi ɗa koyngal baaridu jeenayi ghaynu jeenayi limore nde ummoto ko ga wadde mbiya temedde jeenayi
woni ghaynu o. Daaredu capanɗe jeenayi, ɗaa o jeenayi ngara noon ceernaa ɗum ɗo hade ma jiiɓaade waɗaa ni. Ey kesi ɗo ghaynu o teemedde jeenayi daaredu ay nani capanɗe jeenayi ɗa jeenayi hankadi a anndi ɗaddakun ko ɗaa o e daa o e ghaynu o. Saɗa winde ɗum adoro ɗo mbiya ɗa da gun bindol limoore noon adoro adoro teemedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeenayi wadde ɗo woni ɗaa o woni jeenayi ɗi baa o omoni capanɗe jeenayi ɗi ghaynu o woni teemedde jeenayi ɗe aɗa yardi ɗone ko haa o woni jeetati ɗi faa o capanɗe jeetati ɗi zaa o koyngal ngal woni teemedde jeetati ɗe aɗa yardi hankadi e anndi limoore ma zaa koyngal teemedde jeetati faa toɓɓuɗo capanɗe jeetati haa tonngu jeetati ay ɗo jooni kadi anndi limoore ma gasi hankadi ngal ɗo alluwal gootal njanngata ngannda hafa zun ɗadda kun a janngi hen haa tonngu faa joorɗo zaa koyngal a janngi hen ɗaa koyngal daareedu ghaynataɗiɗo a anndi no janngirtee a anndi kadi limoore muɗum jooni noon ƴettu kuɗol ma e karne ma mbaañitoɗa njannga ɗigga ko ɗo haaɗi timmi gasi a hollaama ayqacun a hollaama bakarun a hollaama jalasun a hollaama damatun a hollaama hanasun a hollaama wasakhun a hollaama za'azun a hollaama hafazun ɗaddakun ɓeeɗo jeenayi kanƴe mbaawirta abajada kanƴe mbaawirta limooje limeteeɗe jooni noon min mbaɗe kadi heɓlo wonngo haa ɓura yemtindema ɗo ko ekko tan fuɗɗoode nde hatta min mbaɗe alluje goɗɗe yontere aroyoonde ɗeen kadi mbaɗen par gootel gootel mbaawen anndude haa laaɓa cerɗe jannde men en keñaaki enen yiɗɗen ko faamde wonaa heñaade addiyan ɗo yo allah wallu kadi yo allah newnu kadi yo allah reen kadi yo allah won gonndindira boola a saggi noddu 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa lijja wasappo saggitoɗa a saggaani ɗum yinni yo allah wallu yo allah newnu walla keso garɗo jiɗɗo naatde e galle jannde bisimilla muɗum ara haalane sarɗiyeeji ɗi so weli ɗum naata jokko yiɗa acceedeeje ƴettee kuɗi mona karrimo mbañirton janngon ɗigga wasalam an kadi ko janngata timmi en janngini gila goo haa maayir gasi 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 yo allah wallu yo allah newnu yo allah reen wasalam.